Yero notomi oɗo ko ari hadde ɗo ko hay hunde wonani hen gongo ko gongo ko gorkam woni ɓe min ceeri ça fait longtemps 2 ans mo wi giɗen nden min ceeri ɓooyi mi haalninoma mi wima gorkam oɗon ala fof ko waɗata kam o fii kam o ɗeɗɗi kam kala ko neɗɗo miijoto e bonnande fof o waɗi kam Yero konko hokki kam nde hokkata kam danam de kumbismi ñam ko seede babam ko seede ha seedeji tati ne wonno ɗon mbimi mi restatake en tant que tan o hokkani kam danam ha laaɓi Zara ko kalta ɗo henna ko ala to dari premièrement deuxièmement ça fait 3 mois boɗo deskma ou bien 2 mois aɗa haalde e makko téléphone un jour mi nani aɗa haalde e makko nanmi inde makko raison pour laquelle nde wi kam si monsieur Abdou Diop mimi oɗon inde mi nanino ɗum a finonno 4 heures du matin aɗa notomo téléphone aɗa yahay taroɗe ɗe cikkora ko min yiyatano ou bien mi nanatano mi faami gilla le début mais haɗama haalde o woppat ha daña dali Yero kala ko wawi wonde hen foof mi yiɗano tan daña ko mettuma nana ɗum ko ɗum haɗi kam haaldema kono wona bondemi wona mbaɗa jogui Sara he somin mbi couple ko échange min kala ko muusi min fotmi ko haalandema an kala ko heɓma potna ko haalandemi pourquoi a haalnanimi ɗum guila deɓi pourquoi nde o fuɗɗi noddudema a haalnani kam ɗum pourquoi aɗa suuɗo ɗum pourquoi aɗa suuɗo kam ɗum mi yiɗano tan ko musma c'est pas vrai wallahi mi yiɗano ko musma kono abde min ceeri ko ɓooyi abde min ceeri ko ɓooyi abde wona gorkam ko gorko goto jogui woni ko an tan joguimi e nder haala ma way e nder haala ma way Habibi somi haalnima ko gëmam jam ko mbimami ko aɗa andi 2 mois tan haalantuma do ko Sénégal komin gandi e Sénégal woni rewɓe ɓe nawlirta min meeɗa yiide worɓe no nawlira Habibi non heɗo ɗum ko an haalata kam ɗum ɗo min meeɗa yiide worɓe no nawlira ette min nawlirta e gorko goɗɗo sa umima jettu bagasuji ma ha foof timma yaha galle bamma ha hakkude mon leera ko heddi ko mi ala hen haala Habibi ko an waɗata kam ni Yero ette ko mbimami ko ya waddum hande mi wiyanimo ya woppu ha janggo mi wiyanimo ya woppu ha bawa janggo waddum hande Yero voilà c'est ça Yero notami abda bonni adunam wala seytane o an woni seytane hanki an woni seytane hande an woni halif général kullu seytane an beba Aïssa kala ko bone galle he ko an dabben ngel ɗum tahi noon a mawnata ko ni mbata guila jibinoɗa ha joni ni mbaɗa min noon ko galle babam tawɗa amen a fusi galle o noon ha nenam yalti yaade ɓiɓɓe mumen kono ɓuɓata e ma so yiɗi ɗum ganda ɗum tahi mawnata a dañata gorko a dañata ɓiɓɓe bebe Aïssa an ha maya jinmi ko yakam hetto hande no moƴƴi mi haaldama saabu an noon fottude ma e huccidde ma e haldude ma heure makko koko soli saabu yonti an wonko kalta ayi an mi doguima dow mi doguima less ñande foof so en kawroti tan beddoɗami de haɗe ko jinmi yaam ɗo wona galle bamma te ayi ko soko mala renoto mawɗo tawaɗo cukagu yummum e cukagu bammum sibika pari jaaha hago yayma namɗa ɗum an homo woni bamma ay galle o en wona galle bamma nono Fuuta te sika yi guelel accuma e galle he yidde ko yooɗi e yidde ko feewi taki yah nammi yumma homo woni bamma goɗɗum wonno so en kawroti minama waɗam cokkas kadi mbiya kam an seytane mami haalanmo kadi hono bamma jibonima
wodi haalde ko ni naatironoɗa suudam Esa ala sago mi raɓɓiɗaɗa haala par ce que mi jiɗo ganduɗa welani holno gondirteɗen kalla Esa tigɗa numéro privé noddowomo ñande fo tigɗa mi wiyani ñande fo numéro privé car pourquoi ha ɗum hay simmo ko an gonno welatama kalden gonga ok a numéro privé noddowo kam taxma wonde ɗo aɗa waɗa énervé o DJ Du noddata kam e numéro privé DJ Du par ce que kanko o noddiranno kam numéro makko normal o yehi ha welimo o change watte numéro privé ɗum tahi mo noddira kam no waɗa affiché numéro privé an wadde DJ Du ha non goni hakkude mum Esa waɗɗa ko kalamta kam ñande ko fof ndekki ko haydara ko zéro an ha hande aɗa haalde DJ Du ha Amadou darnu ɓernde ma nde min e DJ Du haydara wonani hakkude amen a faami komi jannguɗomo comme no jaggirmi kaali ɗum ni mawniɗa jaggirmi mum o jarani jaggude DJ Du jarani jaggude Esa ɗum haydara ala henen haydara wonani hakkude amen an ko gonɗa ɗo aɗa ɗira non min ay sinno ko goɗɗo bon mbiɗa min DJ Du woni momi yiɗa nande hay e hunuko ma jaltina e hunuko ma DJ Du Esa to aussi mi yiɗa ɗum min mbiɗandi DJ Du wona neɗɗo wona bandum neɗɗo ha sinno ko goɗɗo mbinɗami ni no mbiɗa wawi ɗum wadde supporté kono DJ Du non an ala hen confiance non wona mi wadde ala ma confiance mbiɗa jogui daraki ɗo mbimami ko an tan jinmi ala goɗɗo bawɗo darade e yeesam safa kam hunde ko an jinmi ko jiimi e ma ko mbiyanimi goɗɗo a faami de min yurmene ma e labde ma ɓernde tahimi wadde mo choisir a faami ko mbimi ma ko mbiyanimi goɗɗo ɗum tahi jagguma wadde so mbima ko an jaggu ko an jiranino wona ɗo aɗa tikka aɗa hiiɗo ɗum fof ala ko nafata par ce que min waɗimo choisir ha paari Esa sayi mi hirima comme jiɗɗo hande o an saɗa noto téléphone ngaji ɗum mettani hay an no foti mettude wonta mbiyatamo yidde ndinmami wona ko t'enquête yak mettuma artirak kirom tan waɗama café ndera par ce que sa waɗani kam café ne mi ɗanota non ko ɗanoɗa mi aranta ko sarama mi yotoma bébé ti waɗanma ay wala kala Sarah? Oui? Loolu ko woni baba abdu dañuy sago mo ko ɗum dañi sago yero wiyo mi yaa baba mine yero te ɓen jooɗi amin jewtita ɗo amin goni e jaɓam won fugguɗo galle o yehi udditoye galle o sago jooɗimi tan ha coynimi abdu ari abdu wi yero yo an ko debbo mum o jogui galle o ah bon mbaɗa waɗa expliqué yero noon mi haali ha tampu mi haali sunde mi haali wende yero sari heɗade kam accu bojji ma ɗi accu bojji ɗi joni noon baba accu bojji ɗi heɗo kalmaɓe heɗo ayi zara heɗomi zara heɗo accu bojji ma ɗi keɗɗa kalman ko heɗo ayi abda mi andi abda ko mum kone kadi natti wonde cahan zara heɗo kalmami ko abda natti wadde cahan wonti gonga joni noon jinmi taade yero yettima galle o ari ɗo e galle he ganduɗa ko galle ma heɗo seɗo kalmami ko ƴettu bagage ma gommoɗa jaaha ɗaldami yero e abda ko min rewata probléme o so alde inchallah abda hakkadi natti wonde cahal wonti gonga mi ummi daro min abda ko tuwam ha tiiɗa mi daroɓe haɓa makko ha mi yiito gonga ƴettu bagage ma kam galle ƴettuɗa ko galle jaɗa galle yero arte galle bamma
itu bagage ma payandu itu bagage ma jaha dal dami halaka ma mbirul halaka abdo mi rek la dum sala jibi inshallah ya wadam confiance ada holim wadam confiance ya fadu itu bagage ma ummu sala ummu itu bagage ma fadu itu bagage ma jogu bara itu bagage ma sudu fadu da jolo da dam mako ma mbirul problème sala Musa hande mi hebtinani on tampere tan seyda muro men go anda ngule ki jaggi mi anda to mi mala bandam non nandi kafe bandam du teddi mi anda ko garmi do ko joni e problème aji ma fo non nane to ngam ko bandam do wala mi anda ko je comprends balle kam kafe sedda yo jom soda mo yawno mada heñi non sedda Musa kalanta kam do tan ko hala yasin mbimi noddanam madame yo fernam kaf bandam du welani ala tampi seylam sa tank kafe de garano awa dañu ko jidda ko jewte men belde de awa dum dañ and bandam du welani noddu mo waddon kafe seylam set hande sarena ko min fewnantuma kafe to zara o dum tagi nodduma mi do ayna randi la fois passé no min yihi resto boda hala no ma hala zara en même temps appel uji makko di surtout appel uji makko jammadi bon amino kam ko kiram puis yomi war jam yomi war ses yomi ya do doño mi wasa sa heñade mi wasa heñade hanki amin jodi dow salon certain monsieur Diop mi anda tout iwri kanyum non don non tous les temps ari do e galle o e salon bien sûr en même temps ari tawi kam mini Zara min jodi o wi kam ko jom galle Zahra kanko resi Zahra en plus on wadi osé nadde ha nder galla deuxièmement o wi kam debbo mo jogida o wona debbo ma ko debbo parce que ndesdamo koy dew dewgal en fait j'étais un peu étonné après je me suis dit dans la tête pourquoi o dañi audace ummade ha galle makko arde ha do en c'est parce que ko halata ko o jogi hen dalil kedi mi Zara so wana way hakkunde amen gasi ni jewtin mi hala ka gandu mi waji ko halata ko wonto fawi dum abe alhamdulillah parce que so tawino mburu jogino fetel o yaltata galle o taw mo wuri yaro ka sehilam ka neddam ka funeram gorko no sera debbo mo gaynani taw so gaynani yidde kala to debbo wawi rewde mo abongo o wada fer haw bonna didon gilli ngam yidde mo hutorade odon debbo jarano mo hen hunde fof Zara so woni debbo mako caggal galle ko no der galle kay ko arresi Zara violation domicile mo wadi o dum c'est interdit arde hay galle neddo adi debbam ni kono hoto yaw hande rewbe hebe ne jidde recette bonno be ken non goni caggal mabbe sa woni non mo ganduda ka koyil ka nano no fur wotu bonna dewgal ma e Zara yahdo kadi jambo e jam ina wawi kanko rewe Zara on natta wawde munji dum don tawma mais Moussa s'il te plaît wawa umade problème Allô Aïcha Namada Asim jam tan ni
alhamdulillah mawɗum machallah jam tan eɓe celli kamɓe fof eɓe celli alhamdulillah mbiɗa holdum Aissa dara mbiɗa kaajul ari toon wi an bonni dewgal yumma ko e bamma ko ɗum o waɗi la ilaha illallah min naje kaalidu mami haalan mo so yumma ko ari joni mami haalan mo aɗa yarloɗo yaafo ɓiɗɗo bonɗo kay ko ni tan he kaalidu inchallah a jarama merci non a famani et puis mi haalinomo ɗum ça fait combien de semaines a haali kam to Zara nottam Zara mi haɗa ay Zara ba makko o yeeyi kadi Zara yi Yacine yeeyi anta gore kadi avec Bibabé min maɗo ya États-Unis koma ɗemi zone yero cehlagal wona cehlagal tan woni hakkude ken fune ina jarani min ɗon hodde ɗo e nder Sénégal mi sodagale mi jooɗo kono mi yahata probléme aji ma ndek laani anmi kay nani ko Yacine ko sa addini kam kadi ko Zara ko jiɗɗa o mais c'est pas vrai min wawa jaɓde ɗum seyɗam mais holko mbawmi hen holko mbanmi hen holko mbanmi e ɗum ɗo fof dans l'histoire je sais quoi o gorko gaɗɗo ɗo dewgal ngal aɗa nden hunde aɗa andi je sais même pas ko wona montage holɗum ɗo hay so woni no joom galle makko ina wawi ko yidde addi mo ɗo o suwa parde debbo makko o nani debbo makko resa wona worɓe ko non mbaɗa belsunoɗa debbo ma mo ganduɗa ko jiɗɗo toppitoma jamma e ñalawma belsunoɗa ha on yahnana goɗɗo ƴetti ɗum jaranma rewde makko wona ndewa ha bonna dewgal makko artinen hakkille ma koko Yacine ko tan yoni men so yonani mo noon min yoni kam noddanam Zara joni joni jamais tu vas l'appeler jamais tu vas l'appeler yaye non yero tu vas l'appeler non je l'ai renvoyé am noddanmo waɗa ko joni joni wimo Ousmane wi nana ɗo yero yurmomi mi arani ɗo pour spécialement tan pour ɗum adduno kam ko projet ji min e ma en goppi projet ji fof sababu ɗiɗo probléme aji gonɗen hande ko Yacine ko yoni men dettu téléphone ma noddamo joni joni noddumo joni joni yero tu vas le faire parce que ko hoynidomi Zahra o hoynanima si Moussa o hoyni kam pourquoi un certain je sais pas monsieur Diop je sais pas je veux même pas savoir son nom cikuɗa on so dañi oras nadde ha nder gallam cikuɗa ɗum ko mere tu penses à ça et je t'avertis wiidema 3h du matin Zara umoto naata e nder toilette uji pourquoi seydam pourquoi so taw ko gongo wonno ne probléme o jinni nde pourquoi o haɗane yam wi gorko goto nanne caggalam omo rewami taw wona gorkam mais ko cuuɗinomi ɗum c'est parce que y a quelque chose qui louche là-dedans abdou joom galle Zara o naati wuro ngo hiɗattol ɗum o yeehi ha galle Yoro o addi toon scandale mawɗo wuro fosi komi anda fof mbiyade so ɗo jolino mbiɗa fatma ha ngami layat Yoro no wonna e galle Yoro ɗo no tawi ɗum o dajjiri haala kay hakkude galle mimi yurmima bonon gorko ay an mi suusama billahi mo ɗan mo yiyene ɗum ɗo noon ɗo gonmi ɗo mbami kono cuuwaɗo e nder ɓundu aljanna nde mi yejjitina bone waɗi kadi i hol bone baɗɗo kadi am nata yaawe am aɗa andi kaalidu i ko kaalidu waɗi o yeehi ha to galle bammo ko tawi toon Aïcha gorgol makko eyi noon ala ko heddi ala ko resi ala ko hannani ha bébé ha Aïssa ñeññi tan haalni mo ko fotani haalde i ko holɗum Yoro wona bammo la ilaha Muhammad rasulullah sallallahu alaihi ɗum ɗo o bone waɗi baba ay min kaalidu min de holko kaalidu waɗeno toon ni bam hannimi joni omo dow joni bammakko min kam naji jangti najani ne min de banda futu ko cimme kaalidu ane hani mo non bonnimo ane bammakko bonnimo kaalidu yaha to woni ni to won taw holto kaalidu woni ko watta toon ni ko watta toon bone waddo nani bone to woni
yow ma de nodd na ma non a waɗani haydara seydo a waɗani non ƴeew ma galle ma tant que maɗa wuuri a hoɗata e probléme tant que maɗa wuuri yasin ma jooɗo ɗo zara ma jooɗo ɗo ciilaga ɗum nafata Si j'ai fait pour mériter tout cela, comme une de bonne de est-ce que je suis mauvais? non non Je suis ka quelqu'un. neɗɗo moƴƴo ka neɗɗo jiɗɗo rew mumen ka neɗɗo tampanɗo famille ma tu mérites pas ça mais ɗum ɗon fof kadi ƴeewe est ce que ala manque de compréhension est ce que ala manque de compréhension mbaren seese jaari jam jam yaaru c'est ce que hattama yettuyade ɗaccitam oɗo probléme tous ces deux problèmes là min je vais gérer mon ami mon frère a wonata e probléme so allah jaɓi ɗaccumi ɗo toppiti oɗo probléme s'il te plaît s'il te plaît sa waɗini e anat kam sa waɗini tan anat kam a yejjitino ndeno ɓe o jarel yo jarel o jarel yo jarel an wona noon somi tikki walla mi laawi wona noon jima noon mi jala annani jala noon